Jam Geno Waalo Fini wiyetee men. Ñande mawnde 24 duujal 2024. Ina hawre 15 saftoraandu 1445 fergo. Jalno woyna. Ko aduna tan woni jalno woyna. Aduna ñeeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fadaa. E kala nanngunooɗo e ma, a woppi ɗum ɗo tina. E kala cippirnooɗo e ma, a liɓi ɗum ɗo guli ngalaa. Aduna aɗa juuti koyngal tawde hannde hay maayɗo a suuɗaa. E kono ɗum fof e wayde noon ko e jannginde mi ngonɗaa. E ñande kala mbiɗa yiya natare ngo weeyo ina yowaa, binndi e ɗemɗe ceertuɗe e maggal ina winndaa. Mi yiila hoore ngam ko ngu ñalngu fadaa, mi wonta maayɗo taw gite ina peertaa. Mi yiya natalam ina yowaa, konngi jurminiiɗi e maggal ina winndaa. Miijo woɗɗa ngam ñande heen ko miin yontaa. E kala joginooɗo natalam, ñande heen angal soklaa. Hay mo alaano ngal ina newnanaa. Yiɗɓe keewa haa sikke e nguurndam gaño alaa, darnde tiiɗnde ñande heen alaa ko ŋakkata. Yiɗɓe goonga njonngi noon njurum heewi kono alaa ko nafata. Ƴeew tan aduna ko aan jalnunoo hanki, hannde ko aan woynata. E kono ko a alluwal mawngal mo janngaani binndi ma alaa ko anndata, mo janngi ɗi reenaani alaa mo wondata. Aduna mo wiyi ina sifa ma wonaa ko gasnata. E tawde mo jubbu ma woppata, mo jikku ma kadi woppata. Kuɗol Laamtoor Sal Abdul Tokusel mo Ndulumaaji Demɓe e daande malaaɗo giɗo leñol mo Guppu Makka. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder he.